Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama donc hande Biki Weltare TV ene bismi mon kadi ma en naat kadi e nder beddaji Dakar ɗi ƴeewen tigui taw pulagu tigui nanɗo walla ala ɗo ennam hande noon en jippoto terrain o ma en ƴeew mbata yimɓeɓe ene mbawi pulereje walla mbawa pulereje ko namdal gotal joguiɗen kala jiruɗo ɗum ene jogui 2000 francs eɗen gandi oɗo saaha Sénégal no yoori kon kono noon en jeehi Biki Weltare ndewa caggal mani mon frère ça va sir ba tan fet mawɗum kay mbiɗa jogui namdal gotal jimmi namdadema namdal ngal sa yiiti ɗum a jogui 2000 francs eyyi bisimilla joni min jiɗi namdadema ko ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular ɓinguel ñiiwo eyyi ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular ɓinguel ñiiwo no wiyete pular eyyi ɗon nde sattineɗam a question goɗɗo tota hamde ala ko on tan woodi o 2000 nani saɗa yiɗi ɗum sa haali joni yimtutuma 2000 maɗa non non anda donc wadde Biki Weltare TV en jokkat ha joni eɗen jokki yaade eɗen namdo mbata yimɓe ene gandi ɓinguel ñiiw holno wiyete mo yiiri 400 muɗum neni ha joni jeɓɓoɗon ko Biki Weltare jokke golle gaare ha joni Biki Weltare rewe caggal amen Zeyna mi jogui namdal gotal sa yiiti mi dokkuma 400 de namdal ngal ɓinguel ñiiw holno wiyete pular no mbiyedɗa jinda emi jogui namdal gotal min ƴewtaw pulagu no wuure Dakar walla wuurani hen sa yiiti namdal ngal 400 neni an jeeyi ɗum min jiiɗi andude ko ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular ɓinguel ñiiwo eyyi ñiiwo min mbiyetemi ko Oumou Ndaw to jeeyɗa min komi Thielawnajo ka Thielawnajo Thielawnaɓe en keewi wawde pular jogui ko namdal gotal sa yiiti 400 neni ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular ɓinguel ñiiwo eyyi ñandano wiyde andano wiyete pular ala eyyi donc ha joni en jokkatane gonnen ko yiilade Biki Weltare rew caggalam ha joni aɗa selli mbaɗa tampere mawɗum kay no mbiyedɗa Tidiani mbiyedɗa ɗo gonɗa e leggal ngal emi jogui namdal gotal sa yiiti mi dokkuma 400 namdal ngal ko ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular ɓinguel ñiiwo eyyi andano anda wadde o perti 400 ha joni jiyan namdoto no mbiyeɗa taw mbiyetemi ko Amnata Boylani Diop Amnata Boylani Diop to jeeyɗa e Fouta men jeyam ko Mbola Ali Sidi oɗon keewi ha onon keewi fulɓe toon kadi wawɓe pular gon toon min jiɗi namdadema ko ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular mo yiiti foof heɓa 400 de ɓinguel ñiiwo ɓinguel ñiiwo wiyete tan ko ñiiwo no mbiyeɗa min ndey sen wa mi nanani pular de a nanani pular ka séréer e kono aɗa wawi ƴewde min jiiɗi andude ko ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular sa yiiti 400 ɓinguel ñiiwo eyyi ñiiwo de mi andani namdal gotal min jogui sa yiiti 400 neni ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular ɓinguel ñiiwo kandi inde yettode min mamma mbiyetemi mamma mbiyeɗa yettode guise min jiiɗi ko namdade ɓinguel ñiiwo no wiyete sa yiiti 400 neni ɓinguel ñiiwo eyyi ɓinguel ñiiwo ko ɓaro ñiiwo jibin ɗum yiyete ko ñiiwo inde yettode joni kay mbiyetemi Farma jettemi Farmar Sy eyyi joni ne Farma min jiiɗi namdade ko ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular sa yiiti 400 neni ɓinguel he ñiiwo ɓinguel ñiiwo eyyi no wiyete pular ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular eyyi sa yiiti 400 ɗi neni ala ɗum kay min kay tawi ko ɗum kam nde jogorani dañ 400 min kam gandunomi ɓinguel ñiiwo tan ko ɓinguel ñiiwo barkal kuccodirɗa koye télé Biki Weltare TV donc min jippot hande leɗɗe ɗe min ƴeewa sukaɓe ɓe walla kadi mawɓe est ce que pulagu ene wuuri ɗo e nder Dakar e min nani kadi ngal ɗo leegal biyetegal lewna ko leegal ɓurgal hewde fulɓe ɗum noon min jogui namdal gotal mi namdotoma sa yiiti 400 neni ko an jeeyi aɗani Sénégal joni no yoori joni noon jiita namdal ngal keeɓa 400 ɓinguel ñiiwo holno wiyete pular ɓinguel ñiiwo eyyi ɓinguel ñiiwo ok bandiraɓe en naati e leegal lewna en gari hen gam ƴewde fulɓe wonɓe ɗon ɓe est ce que ɓe gandi ɓinguel ñiiwo no wiyete walla ɓe ganda
kono noon en keɓani ha joni réponse o eɗen jiiɗi wiide tan soɓe jiiɗi andude réponse o yoɓe jaa e télé Big Weltare TV yo mbat Big Weltare TV ɓe jiiya réponse o bye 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 bye